طال الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban, e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'iidu. Jokollo daneejo terɗe, daneejo ɓernde. Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Gunaas TV, calminaali tedduɗi feewde e mon, kala ɗo mbaawɗon taweede e jookli ɗi. Ngonɗen koye ñalawma aljuma, no hawri e 31 lewru morso, woni lewru juillet, hitaande 2026. Konngol amen waynoto ko ɗo e galle Halifa tedduɗo Ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba, ɗo e leegal Madina Centre. On paami ɗum ko ɗo e wuro teddungo Madina Gunaas, ngonko sincanteeɗo secteur-aji diine, ngo since hitaande 1936. Ko saare sunna mbiyen ko rewde Allah tan e woppude kadi mum, ɗo worɓe ndentata jumaaji e jamaaji, ana mbildete ina ndewa Allah, rewɓe suyɓe suuɗiiɓe, ɗoftiiɓe joomiraaɓe galleeji mumen, ɓesnguuji ɗiggana jinnaaɓe, ni ko sifa dental daaka, ngonte ko wuro fulɓe, fullaaɓe, barke ɗe jam heewi, jokkere enɗam mankaani. Ko yettude Allah no feewi noon, ngal ɗon jaltal no o aadori waɗde ni e kala ñalawma aljuma, oɗon ñalawma hannde kadi ko noon woni no yaari, tawi kadi ko e keewal timmungal wayniiɓe e nokkuuji ceertuɗi ngam arde tenkude nden ɗon moƴƴere Allah nde nganndantuɗaa ina heɓee ɗo e oɗo nokku mo nganndantuɗaa, oɗo galle mo nganndantuɗaa ko ɗo woni galle Khalifa tedduɗo o ɗo e leegal Madina Centre. Tawi soknaaɓe mbayniima e nder leeɗe 18 e nder wuro teddungo Madina Gunaas, kono kadi yantude heen e hoɓɓe ɓe nganndantuɗaa ko ummiiɓe gila to Fuuta haa yetti e gure takkiiɗe Madina Gunaas, kañum en fof noon ina ngari e oɗo aljuma hannde, dartude nden ɗon moƴƴere Allah nde nganndantuɗaa ina tawee e jaltal. Eɗen njettiri ɗum Allah no feewi noon, jeeɓiyankooɓe tedduɓe, enen ne kadi ko ɗum woni darnde men, ko ɗum woni faandaare men arde ɗo e nokku mo nganndantuɗaa ko jaltal ngal, malla mbiyen nokku mo nganndantuɗaa ɗo e galle Ceerno, ngam rewindanaade mon denndaangal golle ɗe fof. Batu ngu noon, Ceerno men, Ceerno Ibn Oumar Ceerno, ko kanko woni ko ɗowi ɗum, ko yettude Allah no feewi. Eɗen nganndi no woowi waade ni tan, ko Ceerno Ballo Almuɓe, o laaɓani reedu dental ngal, kono kadi o wasiima juulɓe ɓe nde ɓeydoto tinnaade e diine o, o wasiima almudaagal ngal, nde yimɓe ɓe ɓeydoto tinnaade e almudaagal ngal, ko woni sabaabu haa mbaawɗen arde ɗo ko, eɗen nganndi wonaa meere, so a yii soknaaɓe ɓe kala subaka aljuma, ina mbaɗa mooɓondiral, ina ndenta ɗo e oɗo nokku e ngal ɗo dingiral. Wadde eɗen mbaawi wiyde wonaa huunde tosokere, kono kadi won ko saabii ɗum, ko fuɗɗi ɗum ko noon yo yontande hannde nde ɓeydo heddaade e ko wonno sabaabu jinnaaɓe men rewɓe ina ndenta subaka fof, ina ngara salminde Ceerno, ina njuuroo ɗum. Wadde yontande hannde nde ne kadi yo ɓeydo heddaade heen. Kono kadi, so tawii joomum en ngarii haa ɗo, haalullaaji kaaleteeɗi ɗi mbaawa hettaade ɗum no moƴƴi, kono kadi mbaawa naftoraade ɗum, ngolla ɗum gila e nder galle o, kono kadi ɗo e galle Ceerno, kono kadi so tawii njaltii boowal to, tawi kadi ina mbaawi gollude ɗum, tawi yiyetee e mumen fof tan ko mbaadi wuro ngo, yiyetee e mumen fof ko sunna o, yiyetee e mumen fof ko Ceerno. Wadde noon, ɗum ɗon eɗen nganndi ko laaɓande reedu soknaaɓe ɓe, nde ɓe ɓeydata tinnaade e ndin ɗon mbaadi, nde wonnoo ko yettude Allah no feewi. So tawii en tinniima e muɗum tan, ko ɓural woni ko dañeten heen, ko moƴƴere woni ko dañeten heen. Wadde noon, en potaani jaɓde ɗeen ɗoon geɗe ɗe nganndantuɗaa ɗe jinnaaɓe meɗen, maamiraaɓe meɗen hanki e njaggunoo haa tiiɗi, patoroo meɗen. Ɗum noon, gooto e meɗen fof yo ɓeydu wattude haqqille muɗum, kono kadi ɓeyda rewindaade ɗum so hawrite e weleede jeyɗo. Njettoor teŋtuɗo noon e onon yeeɓiyankooɓe tedduɓe, gila to commentaire-uji mon haa ni e denndaangal geɗe ɗe nganndantuɗaa oɗon njaggani min e nder golle ɗe, gila e waɗde vidéo ji ɗi partagé haa e ko nanndi heen. Emin njetta mon, emin njaarna mon. Ɗum noon, so oɗon njokki rewindaade denndaangal golle Gunaas TV ɗo e wuro teddungo Madina Gunaas, alaa ko jogori humpude mon gila to bannge dewe ngel Ceerno haa yetti ɗo e nder wuro ngo. Ɗum noon, njokke rewindaade tan, njettoor teŋtuɗo noon e musidɗo men mo nganndantuɗaa ko Ceerno Habibou Agne, mo nganndantuɗaa kanko jeyi Yarlitaare TV. Enen e makko ngoni e wallondirde e golle ɗe. Ɗum noon, arno rewindanaade mon golle ɗe ngal ɗo jaltal e oɗo aljuma hannde, ko musidɗo mon Ousmane Camara Guido Leñol, njokke rewindaade so hawrite e weleede jeyɗo. Haaɗen waynaani noon, eɗen nganndi jaltal Dental ngal waɗi ɓeydaare no feewi to wonande almuɓe ɓe nganndantuɗaa ko dalneteeɓe Alquraanil Karim, ko yettude Allah no feewi, fodde 36 malla 36 almuudo dalnaama e oɗo ñalawma hannde. Wadde ɗum noon ko ɓeydaare l'islam, te kala aljuma ko noon woni no wayata, e kala aljuma koko ɓeydoto, e kala aljuma ko noon woni no siforto. Wadde ɗum ina fammina men tan hannde wuro teddungo Madina Gounass, machallah, keeweendi yimɓe wonɓe heen ɓe, kono kadi keeweendi sukaaɓe ɓe nganndantuɗaa ina tawee heen ko huunde yettirteende Allah no feewi. Ɗum noon, jaggooɓe laawol Tijjaaniya, kañum en ne mbaɗiino ko ngoowi waɗde e kala ñalawma aljuma, arde e yeeso ceerno, ñaagaade ngol ɗon laawol, jagga maleɗa, jinna ma male, denndaangal ɓesngu ma fof male. Ɗum noon, jokki rewindaade so hawrite weleede jeyɗo, alaa fof jogori humbude mon, njettor tengtude feewde mon, yeeɓiyankooɓe tedduɓe. Alaa no min mbaɗat tan, jooni jooni so wonaa ƴeewen ngun ɗon batu, ngu min ƴeftata ɗum. Bisimilla, ceerno Habib. Eyi, ceerno, yo Allah jaɓan en ziyaara o. Yo Allah yettin faandaare nde. Yo Allah moƴƴin njoortooji ɗi. Yo Allah humto haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe men Allah fofof. Yo Allah yaafo en pergitte men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji men. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓe Cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en newuyaaji muɗum keeriiɗi, wondude e ndeenka muɗum. Yo Allah juutnan en nguurndam ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo heen cellal e semmbe. Enen ne yo Allah rokku en fanndinde almudaagal men. Yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe, e ñemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seerenɓe mum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno wi kono ngowɗen wiide ni tan. Jettugol Allah ngol. Kala ko mbaɗɗen heen, en mbaawa waɗde no poɗɗen waɗirde. En mbaawa waɗde ko poɗɗen waɗde. Mbaɗeten heen tan ko fodde meɗen. Waɗde eɗen njetta Allah subhanahu wa ta'ala e ko moƴƴani en e njurumndeeru makko e ɓural makko, tawa koye kaandingol makko e meɗen, wonaa kaandugol meɗen heen. Neɗɗo fof ina anndi hoore mum, ena anndi ustaare mum, ena anndi pergitte mum, ena anndi bakkatuuji mum. Omo etoo nii gollude ko moƴƴi, o golla ko Allah yamiri, o reento ko Allah haɗi. Kono no foti gollirde jamirooje Allah ni, o waawaa waɗirde noon. No foti reentoraade kaɗe Allah ni, o waawaa waɗirde noon. Huunde heen fof, o waɗata ko no foti ni, wonaa no ɗum foti waɗireede ni. Kono e dow ɗum, omo joorto moƴƴere to Allah Subhanahu wa ta'ala. Omo joorto toon njurumndeeru Allah e moƴƴangol Allah. Ɗum ina woodani mo. Ina woodani mo. O feññinira ɗum noon yettoode e jettugol Allah subhanahu wa ta'ala. Garal meɗen ɗo subaka aljuma fof, ngaren e keewal e ndii ɗo mbaadi. Sikke alaa woni lasli mum ko yidde Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallama, e yidde Cheikhana Ahmad Tidiane, radiyallahu ta'ala anhu, e yidde ceerno men e seeremɓe mum, radiyallahu ta'ala anhum jami'an, e yidde ndaartude moƴƴere e faanditaade moƴƴere. Ko ɗum woni ko addata en ko. Ɗum ɗo ko sifa jettugol Allah. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah juutnan en ɗum, amin. Kono mbatten heen noon tiinnaade e gollude jamirooje Allah. Mbatten heen tiinnaade e woɗɗitaade kaɗe Allah. Enen ko en feranɓe Allah e Nelaaɗo mum. Ngoppuɗen nokkuuji men, ngoppuɗen jeyi men, ngoppuɗen leyɗeele men, ngoppuɗen askooji men, ngoppuɗen teddule men, ngoppuɗen jawɗeele men, ngarɗen ɗo. Holko addi en ɗo? Yidde Allah e yidde Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama, e yidde Cheikhana Ahmad Tidiane, radiyallahu ta'ala anhu, e yidde ceerno, e yidde ceerno, e ko Allah waɗi e makko ko, e ko Allah waɗi e makko ko. Enen fof en njii, Allah ina newnani en kala ñemtinɗo mo, tawata ñemtini ko Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama. On noon ko kañum janngirtee diine o. Ko kañum woni ñemtinteeɗo e diine he. Kala dariiɗo e ngoon felo, yettoode woodanii Allah eɓe keewi. Kono mo Allah rokki en o, enen, eɗen njettira ɗum Allah. En njiino heɓɓitorii en e moƴƴangol Allah, e moƴƴangol Allah, e njurumndeeru muɗum. Mbaawɗen yiɗde mo, mbaawɗen heɗaade mo, mbaawɗen nande mo, mbaawɗen ñemtinde mo. Ngonɗen e etaade, eɗen laƴa heen, kono e nder ko laƴeten heen ko, eɗen njiya koye men, eɗen njii e koye men, won ko Allah waɗani en, ko en njiyaani e nokkuuji keewɗi, ko en njiyaani e yimɓe heewɓe. Ɗum wiyde noon nde ko sifa jettugol Allah, wonaa sifa goɗɗo. Jettugol Allah noon wonaa ko ɓurtata, wonaa ko yonata. Kala ko kaalɗaa heen sabu Allah, sabu yettude Allah subhanahu wa ta'ala, aɗa foti waɗde noon. Sa waawiino, a waɗat ko ɓuri ɗum. Ɓeydoɗen tiinnaade e diine he. En njii Allah addi en, Waddi en e Ceerno. Radiyallahu ta'ala anhu. Haa aduna fof teskiima en. Aduna fof watti e men haqqille. Aduna fof ina ndaara en. Hanki. Hade hannde. Neɗɗo arat ɗo yiya en. Humpito no mbaaɗen. Kono wonaa hannde. Hannde kay, neɗɗo kala ɗo waawi wonde, ene yiya en, ene anndi no mbaaɗen. Kala tiinnaare joganoonde e oon sahaa ɓennuɗo, hannde foti ko soweede e tiinnaare he, mbele ko yiyetenoo e moƴƴere ko ene heddoo, waawa ɓeydaade. Ɓeydoɗen tiinnaade. Saɗa haalda e neɗɗo ko joom haqqille, hono no maani, jaraani ko aɗa fawa feɗeendu, aɗa wiya ko ɗum e ɗum e ɗum. Ɗum jaraani. Sabu ko muddiɗi fof, omo anndi ɗo kaalataa. Tiinnoɗen no moƴƴi, ko en feranɓe Allah. Sunna o, tiinnoɗen heen. Wonno ngonɗen e waade noon. Wonno aduna addiri. Wonno pittaali ngaddiri. Haa feññini ko feeñi ko. Ɓeydoɗen wattude haqqille. Ɗee ɗoo dewle. Ɗii ɗoo inɗeeli. E geɗe goɗɗe, e goɗɗe, e goɗɗe. Eɗen nganndi heen koye men. Ɓeydoɗen wattude haqqille. Ɓeydoɗen reentaade. Teskoɗen ko Allah waɗani en ko. Njaggiren ɗum no foti ni. Pawen ɗum ɗo ɗum foti faweede ɗo. Ɓeydoɗen wattude haqqille. Mawɓe ɓe e sukaaɓe ɓe. Sa yii ene wiyee mawɓe ɓe e sukaaɓe ɓe, hay sinno ko sukaaɓe tolni e gollude ko wiyetee woto golle ko, mawɓe tawata ko ina ndaara. Nde sukaaɓe ngollata ɗum nde, mawɓe ina ndaara. Sa deƴƴirii noon, sabu ko ɓesngu ma, a yiɗaa wiide ɓe hay huunde. Ɓe ndañii ko weli ɓe, haa ɓe mbaawi waɗde heen ko welaani Allah e ko welaani Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama, e ko welaani juulɓe, sabu Allah yamiraani ɗum, sabu aɗa yiɗi mo tan, jaran ma ɗaccude, tawde o dañii ko weli mo, omo waɗa ko welaani Allah. Neɗɗo yo ƴeewto ɗum. Haala ka hay so juutaani, tawde enen fof ko en joom haqqillaaji en. Eɗen nganndi ko kaalanteɗen ko. Eɗen nganndina kadi ɗo kaaldeteɗen ɗo. Ɓeydoɗen wattude haqqille, ɓeydoɗen reentaade. Kadi ko ɗum tan woni nafoore hakkunde men. Onon garal mooɗon ngal ko yiɗde Allah e yiɗde Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama. Minen ɓe tawaton ɗo ɓe, ɗii ɗoo konnguɗi, ko ɗii min njoganii on, sabu enen fof ko ɗum nanannoɗen e Ceerno, ko ɗum naneten kadi e Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu. Ɓeydoɗen wattude heen haqqille, ɓeydoɗen reentaade no feewi, no feewi. Wota aduna funtu en, woto pittaali puntu en. Ɓeydoɗen wattude haqqille. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala e njurumndeeru makko e ɓural makko. Yo Allah tabitin en e ngoo felo. Bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah waɗ barke e ɓesnguuji ɗi. Yo Allah waɗ barke e kala ko fagga. Yo Allah ɓeydan en kawral. Yo Allah ɓeydan en kawridinal. Bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seeremɓe mum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jimi alluji mon, so ceerno haali defton heen. Jimi alluji he. Jimi alluji mon, jaggi alluji ɗe ha feewa. Jooɗo. Jooɗo. Jooɗo ha feewa. Jimi alluji mon, so ceerno haali on fof defton. Ɓiye ba. Siñiiƴe. Mimarak. Alif. Laam, laam. Ha sagiru. Alif. Laam. Ara. Ha tungu. Miim. Alif jowɗo. Nuunarak. Alif. Laam. Ara. Ha tungu. Jubriya. Mimarak. Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habibam e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'idu. Jokollo daneejo terɗe daneejo ɓernde.